gellaajam wonde kadi ko jinmi haalde somi haali kadi mbiyam mbiɗa heewi haal min haalam fof ngoƴam fof aɗa andi ko jalika tan min waɗi no tini ko Jibril waɗi ko waɗi gellaajo Jibril de natti hay hokkude ni jalika yontande muɗum anani ina rokka ɗum Leyla te ɗum ɗo fof gellaajam wallay ko jalika fayi hoore mum sabu wima tirende tirtende fof ko o jalika tiri hoore mum hay sinno woni no wonko mbawmi e Jibril mi haaldata hay Jibril par ce que ni no mbasirɗen wawde weldude noon mbasirmi weldude e Jibril ani kalamami ko jinmi ay ñenen garanmi juppanmami tekke ma yeeso ma ɗe dokkunɗa kam ɗe ko noon juppirmi hakkunde men ko noon gaccirmami mais baba min Jibril leyde ari mi haalde mun kam sali a haɓama hen wadde mi welma ñanden nde o yonta nde poɗɗa yontede o yonta kay ma wona mbaɗɗa ko délégation gadda ha puguɗomi nder jaam walla ɗum kam ɗum musanima joni mi joɗata ummo e dowam aɗa wullemi awde manque de respect non mbawmi wadde par ce que an addi changement nder suude Jibril an hoɗe mbaɗa ni Jibril om ganduɗomi hanke heccinke haɗa ɗum ɗiɗo balɗe foof aɗen yiilo kam noon ay min won ganduɗa hoorema mi yiɗa jettoyɗo en tonete te aɗa andimi tawi noon ka puɗɗi nannude kiram kaala si par ce que min Leyla ari e galleɗe mais soit yonde taw sa renakima mo ɓaddu woɓɓe e nder galle ha heew dak ɓen haala ɗum wata haalde am Nobody but me. Me made a me jadi, my jam for me. Jackie